Hiɗon anndi nini ko fewndi, ko hennum fewndi nini. Ko fii ene, en yahay umra laabi buy, ka en ƴettay ɗin ɗon mbuuɗi, naɓen ɗi, ka men waɗen ponji, waɗen labtaaniiji. Ko on débat fewndi nini. Ko on débat fewndi. Woɓɓe no innde no ƴettu mbuuɗi ɗin, ɗi yarata ɗin. On no goɗɗo innay ya immo. Immagol yaha Makka laabi buy. Ya ƴettu ɗin ɗon mbuuɗi, yaha wallitoɗa miskina ɓen ka village mon, ka misiide mon, ma Fuuta Jalon, ma Lagine. Woɓɓe ko kadi nano, ko hitaande kala hiɗa ya yehu. Ko honɗum haanuɗen yewtugol fii ɗum? Nde yewtere ɗo, mi yiɗaali nde ƴettirgol wa masala diina. Sina min wawno ƴettugol yewtore yewtuɓe ɓen. E innuɓe ɓen ɗa waawi waɗde, e innuɓe ɓen aya waɗu. Kono mi ariraali ɗo hannde. Celui qui ne s'abonne pas, mi bloque mo. Oui. On waawde faamude. Eɗon anndi miɗo woowi, mi ara ɗo mi jentina on audio ji yimɓe ɓen. Mi analyse. Kono o masala ɗo, min miɗo tanƴini, masala on tigi na masala diina. Ko ɗum mi arata ɗo, mi yeeto on no, ko ɗum ɗo l'islam on wi'i, e ko kaari mari goonga, ɗo gasa on jentike ceernooɓe men ɗiɗo ɗo no yewti fii toɓɓere nden. Hiɗon anndi kadi no woodi ɗo sukaaɓe buy kadi yalteeɓe wowla ɗum ɗon. Ɗum ɗon miɗo ɓuri e tanƴinaade jooni ka dental men. Faamu fuɗɗike heɓanaade yimɓe ɓen. Hiɓe haani wakkilorde cenɗe ɗen fof. Min ko ɗum ɗon min mi yi'i point positif on e o débat ɗo. Min mi arata ɗo mi yeeto no ko Oustaz Taibou mari goonga, no ko Oustaz Alseyni Dakar mari goonga, no débat on. Mi arata ɗo mi yeeto on. Yo, ta goɗɗo yohu Makka, yo ƴettu mbuuɗi o naɓa ka village, ka misiide. Mi arata ɗo mina, no, ɗum ɗon kadi ko diina Allah non. Sa waɗi ɗum ɗon, min miɗo faala nde yewtore ɗo, yo jama on waɗu yewtude hakkunde maɓɓe, ɓe waɗa débat, esprit critique, ouvert. Min ɗo anndi ko ɗum ɗo wondani ɗen ɗo. Ɗo waawde faamude. Musidɓe, ono ɓe wonɓe innde ɗo, Oustaz Taibou n'a pas raison, mi bloka yo. Min mi yeetike on, wonde si débat udditike, hina ya aru innugol ko kaari mari goonga, ko kaari mara goonga. Udditu haqqille ma ɗe wona débat, wona yewtore hakkunde yimɓe fii ko udditiron haqqille mon ɗen. Min ko ɗum ɗo min mi wi. Important on ɗo, hina wonde ma Oustaz Taibou no mari goonga, ma Oustaz Taibou mara goonga, Oustaz Alseydi Dakar no mari débat on go'o go'o hina kamɓe fuɗɗi mo. Yo jama waaw faamude ɗum ɗo. Waawde faamude. On débat ɗon, hina kamɓe ɗiɗo fuɗɗi mo. Hina Oustaz Taibou fuɗɗi wowlugol ɗo fii honno darnugol hôpitaux ji, hina docteur, hina Oustaz Alseyni Dakar fuɗɗi ɗum ɗo. Ka réseaux sociaux ji ɗo ko piiji ko inana to ñande o ñande. Miɗo ɓuri e tanƴinaade ɗum ɗo tawde ko débat hakkunde o sukaaɓe ɗum ɗo iwri. Ko ɗum ɗo no min mi faala on, mi faala yo jama o men on udditu haqqille e débat on. Hara ɓe yanaali ko hombo maɓɓe mari goonga. Min hina ɗum ɗo mi woni débat an on ɗo. Ko débat wonɗo ɗo, min ɗo e kemitiɓe ɓen, min nanngodiri ɗo ɗum ɗo fuu haa neeɓi. Hajja Mbaalo, hii, min juuli e jam, onon kadi min lanndike so juuli e jam. O waawi faamude musiɓɓe. Ko hen ɗum foti e nder nde ɗo yewtore? Ko wondema question développement on hewti hakkunde jama men on. Min ko ɗum ɗon hittila e nder nde yewtore ɗo. Hina ko hombo mari goonga, ko hombo mi tawtata, hina ɗum ɗo. Min hesun on, Jamaa men on hewti e point lanndagol enen ko hen ɗum woni priorité. Mi anndaa si on waawde faamude. Ɗum ɗo min miɗo tanƴini ko point positif on non. Fanna ma yimɓe, ɓe jokkay tun woni, ɓe lannditotaako ka haqqille maɓɓe, ɓe yaarataa yeeso. Cheikh Hamid, yo Allah jaabin du'a mon, onon kam mi lanndiki si on juule jam. On waawde faamude? Ko holli développement on ka me'en. Jooni non ko jooni non o fokkiti. Développement hinaa matériel, ko moral. Jooni non ko honno on développement moral yaarata? No hatonjini hara ko haqqille ɗe wona gollireede, hinaa jiño maa aybindirgol. On waawde faamude? Si tawii jooni ka ceernooɓe ɓen tigiri, ɓe wattii yewtidude ton, ko en woni priorité, ko en ɗum haanuɗen waɗugol nii nii. Min miɗo muɗe tanƴinaade en fokkiti e ɗatal moƴƴal ngal. Anndi ɗo nii nii ko fii problème umra hucciti. En débatay hannde kadi pijo. Ɗum ɗo no waawi wonde sabu développa on dental men ngal, développement ka Fuuta ka men. Ka yimɓe ɓe wattiti sur enen, mi yahay umra, ka mi darnay pont. No gasa umra yahete jooni, pont heɓoto jooni. Ella on, ko si tawi umra tun yahaama, pont heɓaaki. Ma pont tun heɓike, umra yahataake. Ko ɗum ɗo min mi faala yon jittinir. Ok. Débatji ɗin ɗiɗi noon hiɗi mari risque. Wonɓe ɓe wi'ude, wota en sukki yahugol umra. Dankoɗen ka men. Ko baŋŋe neɗɗankaaku on woni kamɓe ko ɓe ndaari. Hiɓe mari dalil, hiɓe mari dalil. Qur'aan on tigiri en no hen ɗum, "Falaqtahamal aqaba." Yawtu Aqaba, ɗum ko fello toowungo. "Wa ma adraka mal aqaba." Ko ɗum anndin ma ko wiyetee fello peemungo. O wi'i, "Fakku raqaba." Ko rinɗingol daande. "Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba." Ma ñammingol e ñalaande joomiraare heege, hara yimɓe ɓen no weelaa. Qur'aan on no yewtude en ɗo, tankagol fii neɗɗanke, mawningol fii neɗɗo sokiiɗo, dahaaɗo, rinɗingol daande ko aade maccinɗinaaɗo, dahaaɗo, mo waawantaa hoore mum, sorta on non e tampere nde o woni on. Ko ɗum Qur'aana wi'i ɗo, "Falaqtahamal aqaba", ñewtu Aqaba on. Ko holli ka Lislaam, wallugol bani Aadama on o hetto, ko toɓɓere hakkundeere, ko point central. E waawde faamude. Ko holli julɗo on, daragol ka makko haa yimɓe ɓe waawa heɓude ko ɓe ñaama, ko e dewal jeyaa ka Lislaam. On nani? "Falaqtahamal aqaba, wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba." E nder on aaya ɗon, juulugol alaa, hoorugol alaa. Qur'aana wi'i, "Wa man ahyaha fa ka annama ahya nnasa jami'an." Kala wurnituɗo wonki wooti, hino wayi wa si ko yimɓe ɓen fof o wurniti. Annditee baraaji ɗum ɗon. Sa wallitike yimɓe ɓen, ɓe heɓii ko ɓe ñaama, ɓe heɓii no ɓe wuurira, ɓe ñawndora, anndu ko muraadu mawndu. Allah kadi wi'i en nokku ko, ma Nelaaɗo o maaki, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala mahanɗo Allah on suudu, Allah mahanay mo honno huɓeere ka aljanna. Koy ɗum mawni ɓuri ɗum ɗon. Nayi. Maayugol, naade aljanna, Allah inna nde ɗo nokkuure, ko mi mahira on, ko mi mahiri nde, ko fii ko waɗanɗaa lan kon ka aduna. En anndi ɗo hiɗen mari nokkeeli ɗiɗi. Nokkeeli Waɗangol Allah, a yi'ataa ka hoore leydi ɗo, kono baraaji mun ɗin o heɓoyay laahara. E wallitagol bani Aadama tampuɗo on ka hoore leydi ɗo, yi'aa himo hetti, wonaa sabu. Ƴetten tugaale lislaamu ɗen jowi. Si goɗɗo inni la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, koye ɗum ɗon battinta e goɗɗo? Hay huunde battinta e goɗɗo. Ko an gomɗini. Ko fii hoore ma. Sa inni wa iqami sala, ñinnugol julde. Ko hombo goɗɗo, sa ñinni julde, ko ɗum waɗata batte e goɗɗo ko? Ka gite e yi'ata, ɗum ɗon kadi ko fii hoore ma. Wa ita'i zaka, tottugol asakal, ittugol zakka. Sa itti zakka, ko hombo anndata? Allah annda, yimɓe ɓen annday. A wallitoto tampuɗo. On faami? Wa sawmi Ramadan, e hoorugol suumaye. Si a hoori an tun, ko an tun anndata, an e Allah tun. Ko ɗum Allah inni, min mi yoɓoyay ɗum ɗon. Wa hajjul bayti, e hajjoygol ka suudu, ka hasii kon ko an tun e Allah kadi anndata ɗum ɗon. Ko holli hay e tugaale ɗen, hino e nder majje fii Allah e fii yimɓe ɓen kadi. Diina kan tigi taw. Tugaale ɗen joyi. Hino e majje fii Allah pet e fii yimɓe ɓen kadi. Awa ngurndan ɗan kadi ko non haanuɗen wuurirgol. Ko bee lannduɗen hoore men wonde ene nii nii ko hen ɗum haanuɗen waɗugol. Ko honɗum maaporɗen? Hay ɓe inna ɓe nii nii en darni juulirɗe haa Fuuta, hinaa ɗum tun hattonjinɗen. No woodi woɓɓe maɓɓe hinaa diina ɓe añi. Ko woni jooni hiɓe yi'ude juulirɗe, fewndo ɗen ɗe fuɗɗanoo darneede, yimɓe ɓen alaano inndude yimɓe ɓen wota ɓe darnu juulirɗe ɗen. Fewndo ɗe fuɗɗanoo darneede, ɗe juulirɗe wonɗen darnude ɗo hannde e milliardji. Fewndo juulirɗe huɗo wonnoɗen ɗon, hari mo kala hino innude darne juulirde. A arataano Fuuta darnugol ɓe nama o. Kono ɗum ɗon kadi tedditiri yimɓe ɓen. Safe juulirɗe ɗen kadi ɗe ɗuuɗi. Jama on non hino faala hannde kadi yiilugol hakkille yimɓe ɓen e secteur goo. Kono yimɓe ɓen fof fotata hakkille, ɓe waata wolde gootum. Ñande kadi hôpitalji ɗin ɗuuɗi wo. Si min ni hôpitalji, min ko pular mo mi wolde, mi minata ɗo hôpitauji. Na grammaire français mo na wolande. Ko pular. Si min ni hôpital, ko hôpitalji. Ko ji o woni pluriel, teddungal mum. Onon porto français ɓe jalo eɓɓe jooni. Min ko hôpitalji mi wi'ata. Ma labutaniiji. Ko ji o woni pluriel ka pular. Min a jannata la règle français. Ko hôpital, ko hôpitaux. Ok, teddungal mum. Ko pular mon wolde. Ok. Si tawino kadi labtaaniji no ɗuuɗi, yimɓe ɓen kadi innano enen ko labtaani tun darnete. En alaa hono waɗde geseele. Min miɗo ɓuri tañilaade yimɓe ɓen ko kala secteur mo ɓe tañini ɗo ni ni ɗuuɗi. Hiɓe waawi felude ko fewndi kon nden ñande. Ɓe yahita e secteur goo. Haray ko en waawu jaɓugol on ɗon vision. Hay yimɓe wonɓe ɓen critiquude ni ni ko juulirɗe wonaa kon darneede. Min miɗo waawi faamude buy hinaa diina ɓe añi. Ko faalegol wiide on ɗon secteur ni ni e wurnitiimo Fuuta. Yahen kadi e secteur goo. Miɗo fellitunoo si ko lekkolji ɗin kadi ɗuuɗuno. Ma labtaaniji ɗin. Hano kadi jama on ko non wayri. Kala huunde nde débordi. Woni jooni ndaare hay commerce o, ene pullo Fuuta ka yi'a o ko commerce. Fewndo fuɗɗotoɗen ɗum ɗon kadi, acciten aynugol ngol. Hari mo kala no faalaa waɗde. O waawde faam, ñande kadi politique on heɓi ɗo, yimɓe ɓe ina ɗo, haa ka tummodir ɗo ko politique. Bani Adama ko non o wa'iri. O ɗaɓɓay huunde haa so o heɓi, nde ɗuuɗiri mo. O inna kadi ko honno mi haykirta nde ɗo huunde. O waawde faamude. Donc, débat mo fewnduɗen on ɗo ni ni. Innugol jooni, wano ɓe innoɓe noon, taw yo hajju, hono waɗe ponji. Ko parce que ɗo ni ni, hiɓe suti on secteur ɗo ni ni no maapora. Kono ko honɗum mi innata ɗo? Ko e waawu gollidude ɗi ɗiɗi non. Ko e waawu gollidude ɗi ɗiɗi non. Si ceernooɓe men ɗo hannde ɓe yaltii ɓe inni ɗo yimɓe ɓe, a ɗo yaha yewde Makka e ma umra, wallito yimɓe ɓen ka men, génération mo fewndi ɗen on kemitiɓe ɓen. Si tawi na ɓe analyse ɓe luggini, buy ɓe wonɓe yaltude ɗo yenna diina, haray ɓe heɓi ko ɓe wowla. Ko ɗum ɓe ƴettata ɓe dallora, ay diina ko diina Arabu. No hattonjini e nda yewtirgol huunde ɗen hakkil. Hannde ɗo jama on mara haqqille analyse gol. Ɓe yeetete ɗo tun yohugol umra, ma yohugol hajju, sinda ya darnu tonga men. E duuɓi arayɗi ɗin ɗo, ko yimɓe ɓen ko yohugol hajju ɓe accata. Ɓe nayi ko ceerno ɓen tigiri wowli. Ko ɗum waɗi no hattonjini yewtugol yimɓe maroɓe hakkil faamira ɓe kadi ko honɗum wona wowleede. O waawde faamude. Si a inni kadi yimɓe ɓe no, woɓɓe goo no naɓude hajju ɗo yimɓe 100. Ko seeɗaaɓe woni waɗde ɗum. Ko hatta kadi ɓe yetta e ɗin mbuuɗi ɗo fof kadi ɓe yaha kadi umra e hajju. Hara pellet yimɓe ɓen no hattonjini. Ko ɗum min mi tanjini message ji ɗin ɗiɗi no. Hiɗe hattonjini e ɗin méthode pédagogique. Haray na réactionnel. Haray na réactionnel. Wona jooni ko hakkunde kanji ɗiɗi. Ceernooɓe tawtuɓe ɓen fii yo umra yahe e hajju, e ɓe tawtaaɓe. Ɓe ɗiɗo noon kadi hinaa ɗum woni faadude maɓɓe. Groupe aji ɗin ɗiɗi noon. Min mi jentino hono Oustaz Alou Sey Dakar. Mi jentino yewtere maɓɓe. Ɓaa mi gayni hono jentagol yewtere nden. Ɓaa ko ko mi wowli kon. Ɓaa ko ko mi wowli kon hakkunde an e on, min tigiri goɗɗo. Min nde yewtere ɗo, si tawino hinaa e o groupe maɓɓe ɗo yalti, si goɗɗo goo waɗino ɓe ɗo, ɓe nen on o dartike diina ka. Hakkunde an e Allah. Ko ɓaawo maɓɓe mi wowli en. Min sifa nde ɗo yewtere. Parce que e nder yewtere maɓɓe ɗo ɓe fawñaaki diina fus. Wowlindirani ko laaɓi. Ko ɓe wowli kon kadi no laaɓi. Min mi inni, si tawino ko goɗɗo goo arno yewtiri no ɓe yewtiri ni, no gasa hay kamɓe tigi ɓe waɗanayno audio fii makko. E groupe o e koye annduɗen koy. Innen ɗo jooni ko min yaltuno waɗi nden ɗo yewtoore. Hey! Ko inneteno ɗo a yii, jooni kadi ko ɓe woni waɗde promotion Pulaar on e culture Fulɓe ɓen contre l'islam. Ko hari min tigi min mi wowli ɗum. Yewtere maɓɓe nde hinde nani, hinde jaɓini. Ko wonde ma ɗo ya waɗde umraaji buy. Ɓe innaali wota yo waɗa umra gooto. Ɓe innaali wota yohu Makka nde wootere. Ko ɓe inni ɗo ya waɗu ɗi buy. Ɓaa ko e yimɓe leyɗe ka développement alaa, ka yimɓe tampuɓe, hiɗa waawi ƴettude ɗin ɗon mbuuɗi wallitoɗa yimɓe tampuɓe ɓen. Kono question on ko honto woni? Buy si ɓe nani nden ɗo yewtere, ko ɓe acca woni yohugol. Ɓe wallitotaako kadi miskiino sabu ɗum. Ɓaa sabuna ɓurɓe ɓen, yahooɓe ɓen umra, e yahooɓe ɓen hajju, ɓurɓe ɓen kadi wallitoto. Waawde faamude, ɓurɓe ɓen kadi wallitoto. Ɓe faalaaɓe ɓen inndude hannde lislaamu ko diina Aarabu, kamɓe kadi ɓe waawi ƴettude yewtoore nden, ɓe gollitira waɗugol campagne. Kemitɓe ɓen kadi no waawi ƴettude nden ɗo yewtere, ɓe waɗa campagne. Kamɓe kadi ɓe heɓi ko faala. Ko kamɓe woni innde, no, so a yehi Makka, ko Aarabu wonɗa développude. Ɗum lele na ɗum woni yewtere ɓe anden. Donc, ko ɗum ɗo min mi inni, ko en eto waawen wonugol hakkunde. Parce que réaction o Oustaz Taïbo on tigi kadi. Innugol tun goɗɗo hino ƴetti yimɓe, hono yaade hajju, o ƴetta yimɓe 200, hono yimɓe 20 o naɓa. Wonɓe ɓe yahude ɗo umra hitaande kala, ɓe fof ɓe mara on capacité. Anndintingol ɓe priorité ji ɗin, piiji ardinteeɗi ɗin, ko huunde haanunde. Yahugol Makka ton dallo bit, wano ko yiyeten ɗo sukaaɓe no waɗa, yahugol ton tiiro photoji selfie, noone e tourisme, ɓen fof no haani waajeede. Donc, min ko ɗum ɗo min mi inni, yewtoore nden ɗo ko ɓuri e labeede e mayre, ko waawugol ngol memmingol hakkillaaji men ɗin, enen niini ko honɗum maaporɗen. Ɗum ɗon société kala no haani lanndagol ɗum ɗon. Ɗum hinaa wonde mayɗa yiɗi l'islam maa ko a contre l'islam. Ceerno ɓen kadi no haani waɗugol ɗum. So yi wano hannde no wonde no yiirde yimɓe men ɓen, no hittini fiyowgol Makka ɗon mooɓo ka juulirde. Annditee ɓen ceernooɓe ɗon fof kadi. Si hiɓe hittinno dartagol dictature on ka men. Ko haɗi en kon heɓugol laptaaniiji. Ko haɗi en kon heɓen lekkolji. Ko haɗi heɓen ponji. Ɗate. Hara en fof ɓeɗen hittinirno wano wonɗen ni yaarde ton. Hara ɓen ɗon fof kadi no waɗira. Hay so tawii ɓe waɗa e live ji ma ɓe ɗumanoto. O anndi en sottay. O waawde faamude. Donc, en haanaa luttugol ɗaanagol. Woni ko diina kan jannguɗen, woni ko fii aduna jannguɗen. Génération kala, kiral kala hiɓe mari ko wiyetee kon défi maɓɓe on. No gasa hannde 2025 ni, 2026. Défi men on Fuuta hannde kadi hinaa juulirɗe. E o saa'i ɗo. Oui, jooni occupé ɗen kadi, hittinen kadi fii secteur goo. Hay se nanga ɗo piirugol ene, en darna e juulirde ka en darnata. Juulirde nden ɗe darike. O génération ɗo waawi renouvelugol, heyɗintingol cuuɗi ɗin kadi ka men. Ndaare cuuɗi ɗin, goɗɗo men alaa attaquude ɗo goɗɗo, hiɗon darni cuuɗi Fuuta on hoɗa. Fii hennu ko privé. En hawtita darnuɗe. Sinaa ɗum mo kala men ka men no mari ɗo suudu ndu hoɗiraaka. Mo kala e men ɗo fayda no mari suudu, no gasa haray ndu laba ɓuri suudu ndu o hoɗi ndun Konaakiri. Maa ndu o hoɗi ndun hay Europe ɗo. Kono goɗɗo e men alaa arde fela goɗɗo. Hiɗon darude cuuɗi labaaɗi ton, alaa hoɗude ton. Hono ponji alaa, ndiyan alaa. Ɗum no mo kala men no anndi, ko mo kala men jeyi. Jooni min on ko mi innata, ko en wakkilo, ƴetten ɗiya secteur ji. Ñande goo kadi en aray, felen hoore men. Inne noon, ndaare eɗen darni ɗo hono ponji ɗin million ji, tawata hay otooje marɗe valeur feƴƴata ɗon, camion rewrata ɗon. Donc, piiji ɗin fof koko waɗante étude, koko janngante, koko siiwante, analysé, koko ndaarante fii janngo mum on. Ko ɗum ɗon min mi on mi faala yewtude nde ɗo toɓɓere. Toɓɓere hikkiinde ɗen ɗon, ko ɓe arayɓe ɗo inna, so a yii Arabuɓe ɓen aray ka men, ko juulirɗe ɓe darnata, maa ko hennu ɓe commerçant ɓe men ko yewgol ɗo Makka, e commerçant ɓe men ko darnugol tun juulirɗe. Ko yimɓe ɓe jannga. Wonde si a junnaali miijo, si a junnaali miijo, a huuɓay wonɗo ma o wallitaade, a attaquay wonɗo ma o wallitaade. Ko mi woni ɗum? Innen ɗo jooni goɗɗo yehii Madiina, o yeeyii ton haa o heɓii mbuuɗi. Hitaande bee o yahay Dubai. Hono o yahay Makka. Hitaande kala on tigi yahay Makka. Ene, commerçant jo on Madina, njulaajo on Madina. Ene, si ɗatal heɓaaki maamu, goudron, si pont heɓaaki fulawa, dalaba, si labtaani heɓaaki koyin, ene ko njulaaɓe ɓen felni. Njulaaɗo yahuɗo on Sierra Leone, o ɗaɓɓi mbuuɗi makko ɗin. Njulaajo arɗo on Madina, o yeeyi. Njulaajo yahuɗo on Nzerekore. Njulaajo wonɗo on Amérique. Ene si pont heɓaaki Jaagisa, si labtaani heɓaaki Poredaaka, si lekkol heɓaaki Madina Lege, ko on njulaajo felni. Ko kanko woni responsable, ɓaawi mo yowde hajju, ɓaawi mo yowde umra. Miɗo ɓuri e tañinaade ko ɗee lande ɗo hanɗe landagol hoore men. Buy hannde ɗo, min mi yiyay ɗo hayde diplômé yaltaɓe ɗo attaque commerçant ɓe ɓen. Non, ko faljere. Winda nela no ko hombo woni responsable Si tawi pon heɓaaki linsan, windane lan ley ɗo. Mi annda ɗo jooni sa yaɗa ɗon senndindire piiji ɗi. Windane lan ley, ɗum ɗo min, na min faala on jaabagol. Na min, mi faalaaka on jaabanaade. Windane lan ley. Si professeur jo heɓaaki ka village mon, ko hombo woni responsable? Ok, ɗo, hannde noon min mi weltanike ndaarayɓe lan ɓe. Hannde mi weltanike on few. Jaabiɓen ɗo fow. Hewti ga mi acca waɗugol live. Ay, onon tigi ɗon anndi. Awa musiɓɓe, laamuuji ɗin Afrik, ko ɗum ɗo ɓe faalaa. Ko yo on accu wonɗo on responsable, yahon attaque on goɗɗo mo lanndaaka. Jooni, ndaare si en tooña woni gouvernement on. Enen, population guinéen on, ko mbuuɗi jeluɓe jonni njulaaɓe ɓen fii yo ɓe njulo? Neegoy. Enen population guinéen on, ko jelu jonnuɗen commerçant ɓe ɓen yo ɓe waɗan en commerce? Jaabanee lan. Ko retour honɗum njulaaɓe ɓen duwa en enen population on? Fus. Si en gollitirii ɗen ɗon haqqil, en waaway anndugol ko wonani en ko sensibilisugol commerçant ɓe ɓen. Hinaa attaquegol ɓe. Mo kala maɓɓe wakkilanike hoore mum haa heɓii mbuuɗi. Ɓe arude, ɓe wallitoo. Ɓe darna lekkolji, ɓe darna juulirɗe. Ko haanuɗen enen yahuɓe ɓen ka lekkolji, annduɓe ɓen sariyaaji ɗin, hinaa attaquegol commerçant ɓe ɓen. Ko orientugol ɓe e priorité on. Hiɗon wallitaade ka éducation. Hiɗon wallitaade ɗiɗo piiji. Awa menen kadi men janngi développement, men mara mbuuɗi. Kono jooni ɗum ɗo no wonani en priorité. Ɗo en darno juulirde nde 1 milliard. Darnen juulirde nde 300 millions. Ƴetten 200 millions, gollen labtaani. Ƴetten 200 millions, honno financer lekkolji ɗin. 300 millions luttuɗo on financer mo agriculture. Ɗo onon on woni de bon conseil. On woni de bon conseil. Enen e njulaaɓe ɓen, njulaaɓe ɓen ɓe duwaaka population Guinée on fus. Njulaaɓe ɓen ɓe njulotono ɓe yoɓa impôt. O yii ɗo, jawle julaaɓe men, si ɓe yehii Makka laabi 10, goɗɗo e men duwaaka ɓe attaquegol. Gooto, ɓe duwaaka gooto e men. Hiɗen waawi non innugol ɓe mbuuɗi ko jogi ɗon ko ɓaayi ɗon faalaa wallitaade, ɓe waawi wallitorde ni. Si ɓe jaɓii, walillahi, si ɓe jaɓaali, enen e njulaajo gooto en kafitaa mbuuɗi. On waawde faamude? Njulaajo darnaa ɗon suudu, tata ko mbuuɗi ma o darni ma mbuuɗi am. Njulaajo alaa sodde ɗon oto almakko ko mbuuɗi ma, ma ko mbuuɗi am. En maraa ko lanndoɗen julaaɓe ɓen. Wuritooɗe Fuuta ka men, lekkolji ɓuri ɗiɗi ko julaaɓe ɓen waɗi ɗi. Hay ndiyan ko wonaa kon aseede ton, ko julaaɓe ɓen ɓuri waɗde. Ok. Mi gaynii jooni non fii julaaɓe ɓen. État on, ministre on, président on, chef de quartier on, gouverneur on, préfet on, ɓe hino yiɗi yo on ronku heɓude lekkol, atta ko julaaɓe ɓen. Hiɓe yiɗi yi'ude labutaani alaa, atta ko julaaɓe ɓen. Hiɓe yiɗi yo yi'u ndiyan alaa, atta ko julaaɓe ɓen. Ɗum lele ko ɓen julaaɓe woni wallitaade yeru ko wonaa ko walliteede Lagine. Ok, jooni non arten non e fii préfet ɓe ɓen e ɗuma ɓen. Ene musiɓɓe, ka parlement. Lagine. Budget no ton ƴetteteeɗo jonne njulaaɓe ɓen ko ɓe njulora. Nego musidɓe, mi lanndo. État guinéen o, ka budget annuel, hino woodi toon budget jonneteeɗo ministre de commerce on. Yo jonna commerçant ɓe ɓen ko ɓe njulora. Ala. Ene budget annuel état on, hino nder ton mbuuɗi jonneteeɗi ministre de la santé on, fii question de santé, fii cellal leydi ndi. Nego musidɓe, jaabe la hino ton. Awa, si on heɓaali labutaani, ko min, ko président de la république on e ministre de la santé on, ko kamɓe ɗiɗo waawi on expliquande. Hina njulaajo. Ko kamɓe jonna mbuuɗi fii darnugol labtaani, fii ƴettugol docteur jo, fii yoɓugol pharmacien jo. Ko kamɓe woni responsable ɗum ɗo. Si on heɓaali lekkol, hina njulaajo ñaami mbuuɗi ɗi. Yahe ɗaɓɓito ministre de l'éducation o. Ko on haɗi heɓon professeur jo ka mon. Hina njulaaɓe ɓe. Si on heɓaali ndiyan ka mon, on heɓaali courant, hina commerçant ɓe yahayɓe ɓe Makka sooda marchandise Chine. Ko ministre de énergie on e hydrocarbure on. Himo jonna mbuuɗi fii ɗum. Himo jonna mbuuɗi. Ko kanko haani yeetagol on ko honto mbuuɗi ɗi yehi. Ma o yeeto on ko o jonna kon hikka yonaali. O yii problème ji ɗi ko honto woni ton, ko honto woni. Donc Afrique, président on e ministre ɓe ɓen, hino wela ɓe moƴƴa. Yo courant ronku heɓagol Conakry. Population o yalta ina no ko jinnaaru ma ko ñannejo woni ka transfo. Himo andi buuɗi corruption. Mbuuɗi ɗi o ñaaɓini o heɓino o mariray. Donc, musidɓe, njulaaɓe ɓen ko ɓe woni kon gollude ka men. E to ɗen sensibiliser ɓe. Hina responsabilité maɓɓe en tant que citoyen ɓe woni waɗde. Ko juste des aides. Responsable ɓe ko ministre ɓe ɓen. Responsable ɓe ko ɗuma. Ko ɓe wonɓe ka législative, ko député ɓe ɓen. Responsabilité mum ko préfet ɓe ɓen, chef de quartier o, chef de district on. Ko ɓe woni ƴettude impôt ji e juuɗe yimɓe ɓen. Min ko woni kon Lagine, jawle ɗen ko e juuɗe maɓɓe woni arude. Ɗum ɗon fof ko fii yo Lagine heɓu ndiyam. Ko fii yo Lagine heɓu courant. Ko fii yo Lagine heɓu docteur ɓe. Ko fii yo Lagine heɓu labutaaniiji. Si on accii ɓe ɗo, o yehi on ɗaɓɓitoyi onon population ton piiri ɗon ton. Haray o woni kon. Haray on wakkili, haray mbuuɗi ɗi ɓe woni wujjude ɗin, on wallitike ɓe. Ko ɗum kamɓe tigi hino welani ɓe argol ina, no. Menen hikka ɗo, mo ƴettali payku mum naɓi ka lekkol o janngata, mo ƴetti mo naɓi Alqur'aana. Yohuɓe ɓen, diplôme ɓe ɓen ka université ji fof ka français, ɓe mari golle. Ɓe ara ɓe ton, mi yii CNRD on ɗo ko anndirton ko manipulugol haqqille yimɓe ɓen. Wo qu'il y a des mosquées en Guinée plus que des écoles. Il y a des mosquées et des églises. Ko woni responsable mum? Mosquée jenen ko jama woni darnude. Gouvernement guinéen alaa darnude juulirde e wootere. Lekkol ji ɗin si ɗi darnaaka, hina population woni responsable. Ko honto mbuuɗi budget éducation o woni? Ko honto naɓuɗon? Budget santé on ko honto naɓuɗon? Awa ko ɗum no musiɓe. Awa kadi ɓe yeetoma. No sa yii Arabuɓe ɓen si ɓe ari ka men. Hanno ko juulirɗe tun ɓe darnata. Arabie Saoudite ko juulirɗe tun darnata. Ɓe darna honno ɓe darnata honno développement. Arabuɓe no duwano waɗde ɗum. Kono supposons jooni ɓe waɗa. Arabie Saoudite ko jelu duwa Lagine? Windane la leyɗo. Arabie Saoudite ko jelu duwa Lagine? Windane la leyɗo. Kuwait ko jelu duwa Lagine? Jawle Lagine ɗe mari ɗen. Lagine no hatto ñine okkoreede. Bauxite ko marɗen kon, daa'ima ko marɗen kon. Kala okkorteeɗo, si a okkorimo duuɓi 100, yonata. Gouvernement ji ɗin Afrique, recette publique on, ɓe ƴetta woni ɓe waɗa ka jiifa maɓɓe. Ɓe lando population on e aide extérieure o yo gollu leydi. Lagine hannde, hara Lagine innu ƴettata aide few. Ɓe ina recette état on. Hay e gooto gollirtamo kala hendoto salaire mum on. Lagine wallitoto peeji wonɗi ɗi mbinde ɗo. Lagine tawete ka fof moni on, Lagine tawete itta ɓe mbuuɗi. Wallito population jigo. Kono Afrique, lamɓe men ɓen, recette publique on, ko wona ko yoɓeede, ko laamiɓe ɓe woni senditude. Ko ONG ji ɗin e multinationaux ji ɗin, ko ɓen ɗon laami Afrique, ko ɓe woni gollude ko laamu ngu gollayno ko. Ko ɗum waɗi ordre ala. Awa haray musidɓe an tedduɓe, so yi'i njulaajo hitaande kala, hino yahde ɗo Dubai, hino yahde ɗo Makka, waɗugol umra, wota ngo attaque mo. Si hiɗon mari feere sensibiliser mo, o duwaaka état o mbuuɗu, o duwaaka o mbuuɗu. Sensibiliser mo. Yewtire mo doy. Kono hino ko no, ko ɓe woni bonnude leydi ndin, ɓe bonna leydi ndin miskala darati. Wawde faamude. Ko ɗum ɗon min mi faamno waɗde nden ɗon toɓɓere. Innen jooni peeji Arabu ɗin, ko juulirɗe tun woni darnude Afrique. Hina goonga. No woodi ɗatte buy wonɗe Lagine. Goudron, ko peeji Arabu ɗin golli. Télévision, radio télévision mo Lagine atti on heɓude. Ko Libi okki mo. RTG. Université arano mo Lagine jogi on ɗon. Ko Libi okki mo. On ma ko Égypte okki mo. Jamal Abdel Nasser. Palais mo laamu, mo lanɗo men o woni ɗo nini. Ko Maroc okki. E hara kadi hono ɓe investisude e domaine ji ko. Ɓe ñawlay Lagine mbuuɗi. Le Fonds arabe. Banque islamique on ɗon tigiri. Donc, hara kadi ɓe landaaki intérêt fus. Leyɗe men ɗen en waɗi leyɗe jaɓirɗe sadaka. Africain, ko ɓuri tode yurmude ni o géopolitique ko fewndi ɗo. Ko enen nande ɓe. On ayne ɗo tuñu no Iran no mari gonga. Ɓe yetto ma, yo wona Iran, yo Afghanistan. Africain ɓe waɗi aade moƴƴo on, ko jonnowo africain jo on sadaka. Manani miɗo yewtita e woɓɓe ɗo. Ene ha hande onon o yii goɗɗo no yehi Arabie Saoudite. Ɓe honno ɓe okki mo toon debbo o artiri. Ko noon problème am e jombugol ɓe rewɓe Arabu. Donc sa jombi debbo Arabujo ko réussite. Nego musidɓe. He, enen ɓaleɓe, hiɗa yurmi. No, nini ko, nini portojo no ɓuranimmi. Honno Arabujo. Si a ari leyɗe porto ɓe jonnete nationalité. Ko hen ɗum waɗi tawi an haqqille maɗe ko wonde makko, si on tigi newnanima ya wuuru ka makko. Nego musidɓe. Haqqille africain ko haqqille. Min mi nana o kemit ɗo. C'est le, honno, est-ce que tu peux aller vivre en Iran? Entre Iran et l'Amérique. Gonga hatto jinaka hombo e maɓɓe ñamata. He, ndare he, ndare goɗɗo musidɗo ngo kadi. Wo les Arabes ne donnent jamais leurs femmes. Musidɓe, ko an woni mayude fi debbo Arabu? Ko an Arabujo kan no wullude fi jombugol ɓalejo? Negoy. Haa hannde o yii ka Arabujo yehi wulliti. Mo yehi toragol e honno e famille ɓaleeɓe ɓe ronki okkude. Ko ɗum ɗon tigi hino holli. Ɗum ɗon tigi hino holli. Hiɗon ƴetti ɓe, hiɓe ɓuri on. Ko neɗɗo mo ɓurɗa, hono ɓurɗo ma tun, saloto okkude ma ɓeyngu, monoɗa. Ayata portojo ɗo no jooɗi no wulle, non, les blancs, les noirs ne nous donnent pas nos femmes. Kala yimɓe ɓe jooɗotoɗa wulla inna ɓe okkatama. Ka hakkille ma anndu an tigi ɗa ƴetti ɓe no ɓurma. Hay leƴƴi ɗin Afrique ko ɗum eta. Non, les Peuls ne donnent pas leurs femmes. Haa ndo yii ka pullo jooɗi hino wulla wondema ono leñol goo wano Afrique ma ɗum a ton, hono no sali ɗum wokkugol. Kala mo innata okkatama ɓe, hono ɓiɓɓe mum ɓen, rewɓe mum ɓen, fellitu ko neɗɗo mo ƴettuɗa no ɓurma. Hay sa wowlali mo o. Ko noon ni nafa, si capano faala hara ɓe okkata ɓe ɓiɓɓe, hono jiwɓe maɓɓe ɓe. A ronku ɓaleeɓe ɓe jomba, koye no ɗum waɗi si ɗum no muuse. Ko hiɗa felliti jombugol daneejo, ko valeur. Sina ɗum a wullitotaako. Min parce que ɗo mi wullitotaako ɗo honno ara, honno kiisijo no sallina okkude ɓiɗɗo makko. Ma maninkaajo, ma yorobaajo. Kono mi wullitanto arabujo no sallina okkude ɓiɗɗo mum. Ko parce que miɗo waɗi ka haqqille an arabujo no ɓurimmi. Fii kala si mi lanndama kadi mi nay, non, je suis noir, je suis fier. Noir fier, a yahay wujoɗa produit. Naywi, je suis fier d'être noir. En yiyataɓe ɗo, yaha wujo produit. Je suis fier d'être noir. Yaha himo rondi hono mesji, haray mo waɗa ni, si mo wolde haray mo waɗa ni. Andi rewɓe porto ɓen, si ɓe wolde haray ɓe waɗa ni sukundum, ɗa artira ka ɓaawo ɗuma. Hey, musidɓe. Nous sommes fiers d'être noirs, hein. Eɗen mantori ko wonɗen ko honno noir. Kono ko fii tun solution ko ala. Hein? Je suis fier d'être noir. Si goɗɗo wolta français laaɓunde, a jalay mo. Je suis fier d'être noir. Sa yi goɗɗo no ɓorni conci africain, ko inna o développa, o avançali. Wona ka réseaux sociaux, nanata yimɓe ɓe nana. Non, ko Sénégal o woni. Ñande mi yino ɗo live. Yimɓe ɗiɗo hino ɓorni. Jiwo, on mi tañini jiwo guinéenjo. Ɓe fof ko ɓe guinéenɓe. Photo on. Oya hino ɓorni. Jiwo pullo, ono jiwo pullo goo no ɓorni honno kaŋŋe. O waɗi melewol kaŋŋe. Himo taariri wano pullo, fulɓe taarirta non. Himo ɓorni leppi. Oya hino ɓorni peppe tun, ko raɓɓiɗi. Hiɓe wengi. Ko henno yimɓe ɓe ari ka, hano ka commentaire ji. Wo ɓorni ɗon conci ñoongo nangugo ngon ɓanndu ndun. Wono on no wo ko pullo. Ɓorni ɗon naamu men on, ɓe windi ley wo ko korɗo. Mi yigoy hay on jono waɗi vidéo tiri mo moni. Mi ari mi ndaari mi tawi ko oɗa ɓa himo ɓorni forme occidental, ko ɗum ɓe innani ko pullo. Ɓorni ɗon pinal men ngal tigiri, kaŋŋe ɗen, e ɓoyle ɗen, hiɓe windi ley wo on non ko korɗo, woyna o pullo tigiri. Ko fii hennu ka gite maɓɓe, ko si on tigi ɓornori occidentalement, ko ɗum ɗon foti, ko ɗum ɗon wiyete hara ko pullo. No wawan enen fulɓe Lagine ɓen. Buy e men ɗo hannde si yii fulɓe ɓen tigiri, no ɓe ɓornori non, enen innen ɓe fina. Hara ko enen derasini. Ko fii hennu, hiɗen ƴetti wondema ko ñaamirgol ngol wa porto, ɓornorgol ngol wa porto, ko ɗum ɗo wiyetee finuɗo. Sa woni ko wonɗaa kon, haray a fina. Ko hay enen fulɓe Lagine ɓen goy. Mi yi'a ɗo hiɓe jala ɗo yimɓe fulɓe Bisawo ma fulɓe ɗuma. Ko fii hen ɗum. On a tendance à dire que si tawi on tigi wowli français, a wowli a jillindiri, a ɓornori wa portojo, hara hiɗa fini. Angal pinal. Ko parce que ɓen rewɓe ɗon ɗiɗi. Vidéo on kun tun kun alaa ɗo, sinano mi holla, mi honno, mi marano ko. Mi yii oya jooɗa, o arti, o moƴƴini vidéo on, metti mo moƴƴa non. Hiɓe inna, kanko, ko kanko, kamɓe ɗiɗo sa yii anda ko oɗa woni ɓorni pinal pullo tigi. Ɓe ari ɓe winndi mo wonno ko korɗo. Enen ɓale on, buy e men anda ko faala en. Buy e men anda ko faala. Hiɗen faala defandude pinal men ngal. Kono enen tigi en hoolaaki hoore men. A inni t'es fier d'être noir. A soodoyi produit, a looti ɓanndu ndun, fii yo rawnu. Ceerno, mi waawal faamude ɗum. Mi waawal faamude ɗum. O yiyay ɗo Congolais, worɓe maɓɓe ɗo no yalti ɗo hino défendre Afrique. Hara si ɓe tappo ɓe tumbondiri, worɓe ɓen hono jeenayo on fof no wuji produit. Ma Cameroun ɗo. Hara non ko ɓen ɗo woni défendre continent on. Non, musidɓe. On est fier d'être, hano de noir few. Kono hakkunde e Allah, ñaamu, ndaare no attaquindiri, si ɓe faalama attaquude ɗo a ɓaleejo, ko ɓe attaquata ko ñaamete ma on. A mi yewtita e ñaamowo futti. Fii hen ɗum, ko ñaamowo pizza teddinɗa e frite. Ko parce que on no imo fini. A wata yewtide e ñaamowo futti. Parce que on no futti ko ɓale. Mara valeur. Sa ñaami ɗum ɗon hare a mara valeur. Ina waawi innude ɗo a yewtitata ñaamowo saladi, ko haa ko, kono kulle ɗen. A innata ɗum ɗon. Ñaamowo saladi on ko on tigi no fini. Salade ka amen, ko dammi ɗi ñaamata kon, dammi ɗin hiɗi développé. Sabuna kanji ɗe ñaamude salade porto. Kono ɓaleejo on, so ñaami tun toori, haray ko arriéré. Parce que dammi ɗi ñaamata ɗum ɗon. Dammi ɗin annda defugol. O yii ko haa honto lootaɗen haqqille men ɗen. Hay ko dartantoɗen kon, e waawata dartanaade. Ah, musidɓe, yo mi haccir ni, mi musini on hoore nde. Mi ƴetta seeɗaaɓe e mon, min no mi neeɓata ɗo, kono yo on neeɓinii lam. Mi ƴetta seeɗaaɓe e mon. Tulel Balde, hiɗon ɓendi ka faamu e ka pinal. Onon kadi on jaaraama. Ko ɓaa hiɗon ɓendi, si waawɗon faamude wondema ko mi wolta kon no ɓendi. On jaaraama.